Suratu Ahqaf makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ahqaf ko inde nokkure, ko ismu makanin. Hamim. Tanzilul kitabi, jippagol nde ɗo deftere, min Allahi, ko immorde ka Allah, al azizi, on tedduɗo, al hakimi, on ñeñuɗo e ñaawre makko. Ma khalaqna samawati, men tagirale kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndi, wa ma baynahuma, e kon koni hakkunde majji, illa bil haqqi, so wona sabu gonga, wona ka fije woni leydi e kammu. Wona ka duwa fijeede, a addiraka ɗo fijugol, a addaka ka fije, a addiraka fijugol. Wa ajalun, ha ila ajal musamman wi'angal. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, amma undiru, gay ko ɓe wona waajorede ko, muriduna, hiɓe ɗurni waaju ngu. Qul, wi, ara'aytum, yeetelam, ma tad'una, ko ko wonɗo rewde, min dunillahi, ko hewta Allah, aruni, hollelam, madha khalaqu, ko honɗum ɗin tagi, min al ardi, immorde ka leydi, tawata hino meriti yo ɗi rewe. Am lam kanu, oɗon ɗi shirkun, kafi diɗɗi, mo ɓe kafidi, fi samawati, ka kammuli, mo ɗi kafidi tagugol kammuli ɗin, ka hino woodi. Ala. Ituni, addanelam, bi kitabin, deftere yewtunde ɗum, min qabli hadha, ko adi nde Qur'an ardo, ɓay nde ɗo kañum ala e mayre. Aw asaratin, ma ɗum batteji, hay ko kuntoy ɗerol ni, hay ko hadisi hoy ni, hay ko qissa hoy, histoire hoy. Min ilmin, hara non ko immorde gandal, na ko hoccita winda. In kuntum, so laati ko sadiqina, ko gonga mum. Ala. Wa man adallu, ala ko to majjude, mimman yad'u, ha hewtuɗo on nodduɗo, rewɗo, min dunillahi, ko hewta Allah, man la yastajibu lahu, konko nototako mo, ila yawmil qiyamati, ha nyande darngal. Wa hum, tawa kamɓe, an du'aihim, e du'a ko ɓe noddandu, dewal ko ɓe rewa kon, ghafiluna, ko ɓe welsindiɓe. Wa idha hushira an-nasu, si yimɓe ɓen moɓitoyama nyande darngal, kanu lahum, ɗi laatanto ɓe kanji rewaɗi ɗin, ɗi laatanto kon to rewɓe ɗi ɓen, ada an ayɓe. Wa kanu, ɗi laato bi ibadatin, e dewal ko ɗi rewa kon, kafirina, ko ɗi yedduɗi. Holli ala ko duwa rewede, ala ko meriti rewede, ala ko yoni rewede si wona Allah. Wa idha tutla, si jangama, alayhim, e dow maɓɓe, ayatuna, ayaji amen ɗen, bayyinatin, ɓanginaɗe. Qala alladhina, wi'a ɓen, kafaru, yedduɓe, lil haqqi, wonande gonga, lamma ja'ahum, tuma nde ka ari ɓe, ɓe inna hadha, ɗum ɗo sirrun, ko mbilayagal, mubinun, feeñungal ni. Am yaquluna, ka ɓe wi'a, iftara, a fefindi Qur'an. Qul, haalan ɓe, in iftaraytu, so tawi mi fefindi Qur'an, fala tamlikuna li, haray on wawana la min Allah, immorde ka Allah, shay'an, hay hunde so nangoyi lan lettugol jango. Huwa a'lamu, ko kanko ɓuri andude, bima tufiduna fi, konko wonɗon jumpude muɗum e yewtereji bonɗi. Kafa bihi, Allah yoni, shahidan, seede, bayni wa baynakum, hakkunde an e mo. Huwa al-ghafuru, kanko ni yafotoɗo, rahimu, yurmeteɗo. Qul, wiɓe, ma kuntu, mi wonali goy, mi laataki goy, bid'an min ar-rusuli, ko min woni premier nelaɓe ɓen, ko min woni fuɗɗode nelaɓe ɓen. Bi maana nelal wona e an fuɗɗi goy, mi taw nelaɓe ɓuy feƴƴino. Wa ma adiri, mi anda kadi ma yuf'alu bi wala bikum, ko honɗum huwete e an hande, ma jango, ma ko honɗum huwete e mo on jango. Mi anda ko honɗum Allah waɗata lam, ma ko honɗum Allah waɗata on. Min o mo yiɗon, in attabi'u, mi jokkali illa ma yuha, so wona kon ko wahayna ilayya faade an, wa ma ana, mi wonali illa nadirun, so wona ko mi waajotoɗo, mubinu, feññina. Qul, wiɓe, ara'aytum, yetelan, in kana, si nde Qur'anare laatike no min indillahi, ko nde immorde ka Allah, wa kafartum bihi, onon ɗo non on yeddinde, ko honno waɗoto? Wa shahida, seeditike, shahidun, seeditotoɗo, Bunyamin, o seeditike, Abdullahi bun Salam, o ɗo o seeditike, nde ɗo Qur'ani wonde ko nde gonga, min bani Israila, immorde e bani Israila, ala mithlihi, e dow sifa mayre. Wa shahida, seeditike, shahidun, seeditotoɗo ko neeɓi, min bani Israila, immorde e bani Israila, ɗum ko Bunyamin woni ko fanda. Ala mithlihi, e dow sifa nde ɗo Qur'anare. Fa amana, gomɗini nde ɗo kadi, ɗum woni Abdullah ibn Salam, wastakbartum, onon non on yeddinde, ko on no watton. Inna Allaha, no Allah de, la yahdi, o fewnata, al qawma zalimina, yimɓe toñoɓe ɓen. Kala toñowo Allah fewnatamo. A ko ɗum haɗi enen Guinée en feewen, ko ɗon tarduɗen, ko ɗon paanuɗen. Lamɓe ɓen toñay ɓe, ɓe laamiɓe ɓen, be wowlen gonga. Laamaɓe ɓen toñay laamiɓe ɓen. Njulaɓe ɓen toñay njula hoy toso koy koy, toso koy koy no toñude jani ɗin. Ouvrier no toñude patron o. Patron ɓe go'o kadi hino toñude e ouvrier ɓe go'o. Wa qala alladhina kafaru, heferaɓe ɓen wi, lilladhina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, law kana khayran, tawno Qur'an ko moƴƴere nu, ma sabaquna ilayhi, minen ɓe yadita kano ko men e mayre, tawno Qur'an ko gonga, koko duwa jokkede, minen ɓe anda ko moƴƴi ɓuri men. Wa idh lam yahtadu, tuma nde tawno ɓe fewirali bihi sabu Qur'an, fa sayaquluna, aray ɓe wala sifa ɗi konnguɗi, ɓe inna hadha Qur'an nde ifkun ko nde penale, qadimun neɓunde, ko ɗum ɓe wolata. Ɓa ɓe gomɗinaali ɓe, ɓe sabota. Wa min qabli, awa hino atti Qur'an kitabu Musa, deftere Musa nde, imaman wa rahma, nden ko nde ñentinal, ko nde yurmede. Non si min jippini nde ɗo kadi, wada nde ɗo kadi kitabun, ko nde deftere musaddiqun gonginde. Lisanan arabiyan, jangetende e haala arab. Liyundira alladhina, fiyo nde waajora ɓen, zalamu, toñuɓe, wa bushra, ko nde welo welo, lil muhsinina, wonande moƴƴinɓe golle ɓen. Inna alladhina, ande no ɓen, qalu, ɓe, rabbuna Allahu, ko Allah jeemen, thumma istaqamu, refti ɓe tabiti e ɗum, So ko ɓe tayerɓe, so a yii ka ɓe ño'ata ɗon, a tawa hiɓe tabiti wonde ko Allah jeyi ɓe. So a yii no ɓe ño'irta non, so a yii no ɓe yoɓinirta non, so a yii no ɓe jonnitirta non bagi on, so a yii no piyowo biriki on no piyirta non, no jonnitirta non birikiije ɗen, nomaaɗo waɗa ministre ma secrétaire ma gouverneur, ma directeur, so a yii no gollirta non e poste mo o halfina on, no o marirta non jawdi wondi heɓaani, no nunɗirta non, a taway wonde himo jaɓi ko Allah jeyi mo. Ɓen wa'irɓe non, fala khawfun alayhim, haray ɓen ɗon kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaali, yahzanuna, sunoytoo. Yo Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, ashabul jannati, woni yimɓe aljanna ɓe, khalidina, ko ɓe luttooɓe, fiha, e nder aljanna on, jazaan, ɗum ko njoɓdi, bima kanu, sabu ko ɓe laatii kon, ya'maluna, hiɓe golla. Wa wassayna al insana, men wasiike neɗɗo o, wonɗo wo wonɗo, bi walidayhi, yumma makko e ben makko, ihsanan, yo moƴƴo e maɓɓe. Hay si yumma makko e ben makko ko heeferaaɓe, Allah wasiike neɗɗo o, yo moƴƴo yumma makko e ben makko. E nden ñande ko faandanoo ɗon, sababu nuzul mum ko e hoore Abdurrahman bun Abi Bakri, Abdurrahman ɓiɗɗo Abu Bakri o. Yo moƴƴo e yumma makko e ben makko. Wiɗen kono fof muɗum hino naati ɗo. O huwa Abu Bakri bun Abi Quhafata wa zawjatuhu. Ko yo moƴƴo e ben makko Abu Bakri e biro makko. Yo moƴƴo e maɓɓe. Hamalathu ummuhu, yumma makko reedii mo ka reedu makko kurhan e tampere satteende moolanaande. Wa wada'athu, o jibini mo kadi kurhan wondude e satteende moolanaande. Wa hamluhu, reedegol makko ngol ka nder reedu, wa fisaluhu, e muyninegol makko ngol ka enɗi bambe ka ɓaawo ente, ɗum ɗo fof muɗum hino hawri 30 shahran, lebbi 30 timmuɗi. 30 mois timmuɗi e nder muyninegol ngol, e nder reedegol ngol, e nder bambegol ngol. Yo ɗofto ɓe. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Jooni ko ɗo, ko ɗum jama joomiraaɓe gannde ɓen suuti ɗo, anndi Allah wi'ino en ka Baqara. E yo yumma e ben muynin ɓiɓɓe muɗum ɓen hawlayni kamilayni, duuɓi 2 timmuɗi. Duuɓi 2 timmuɗi ko lebbi 24. Allah wi'i ɗo reedegol boobo on e muyninegol mo jippinee ka ɓaawo fof muɗum ko lebbi 30. Si en itti lebbi 24 e nder lebbi 30, ko lebbi 6 heddotoo. Donc boobo no waawi jibineede ila lebbi 6 o wuura. Boobo no waawi jibineede ila lebbi 6 o wuura. Teddungal no woodi buy, jombayɓe sonnaajo. Sonnaajo on si jibinii ka lewru jeegaɓuru maa ka jeeɗiɗaɓuru maa ka jeetitaɓuru, ɓen na o wonaa ɓiɗɗo am. Ila mi jombi mo heɓi ɗo timmaali lebbi 9. Musidal ngal fof mooɓo tawa ko goonga. Ila o jombi mo heɓi ɗo timmaali lebbi 9. Ɓay tun oya jibinii, kamɓe ɓe faama holli oya ardo e reedu ndu, wonaa goonga. Si a jombii goɗɗo on wondii lebbi 6, o jibinii, haray boobo on ka Islaam a fembay mo. No wona non boobo on ko fattu, no wona o ardo e reedu ndun. Ɗum en yeddaa ɗum. Kono ka Islaam, Islaam no jaɓi goɗɗo no jibinira lebbi 6, 7, 8, 9, 10, hitaande, duuɓi 2, ila lebbi 6 haa duuɓi 2, ila lebbi 6 haa duuɓi 4. Fof hiɗen mari dalil, hiɗen mari tafsir mum, wonde manna ɗum ɗum fof muɗum no reede. Ɗum ko teddungal worɓe ɓen. Dewle no bonirde sabu ɗum nokkeeli buy. Hatta idha balagha ashuddahu, haa so timmini sagatalankaaku makko, wa balagha, o timmini 40 sanatan. Hannde kadi ko wiyetee kon duuɓi 40, ko anndingol en goɗɗo ko tuma o timmini duuɓi 40 so hatta. Ñande goɗɗo timmini duuɓi 40, haray doole makko ɗen hatti, juutugol makko ngol hatti, haqqille makko ɗen hatti. Hannde kadi ila ɗon haa ñande o maayi ko ɗuytagol woodani mo. Haray hannde kadi o timmi e cembe makko ɗen. Haray hannde kadi huunde alaa ko fawotoo ɗon. Ko ɗum woni, haa so tawi woni o timmini sagatalankaaku, ay intaha 18 sana. Ko ɓe faandi ɗo ko so o timmini duuɓi 18 ila 30 sana, haa duuɓi 30. Ila ñande duuɓi 18 haa duuɓi 30, mi maana ko ɗo woni timmugol doole makko ɗen. O timmini non jooni non hannde kadi 40 sanatan, duuɓi 40. Qaala, o wi'i, bi maana ko faandaa ko Abu Bakri ben makko, Rabbi Joomi, awzi'ni, longinan, an ashkura, nde mi yettata, ni'mataka, neema maaɗa, allati, on, an'amta, mo neeminɗaa, alayya, e dow an, ɗum woni sabu Islam, wa ala walidayya, e dow o ɓiɗɗo an Abdurrahman, wa an a'mala salihan, e nde mi gollata golle moƴƴe, tardahu, ɗe yiɗuɗaa, yarliɗaa, wa aslih li, moƴƴinanaa lan, fi dhurriyyati, e nder ɓiɓɓe an ɓen, waɗaa lan, bi maana, waɗanaa lan ɓe julɓe moƴƴuɓe, inni min, tubtu ilayka, mi tuubi, mi ruttike ka ma, wa inni min minal muslimina, ko mi jeyaaɗo e julɓe jebbilaniiɓe. La daale, yo, ulaika, ɓee ɗo, alladina, woni ɓen, nataqabbalu anhum, min jaɓana ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri laɓeede, ma amilu, ko ɓe golli kon, wa natajawazu an sayyi'atihim, min yaafoto kadi ga e bakkatuuji maɓɓe ɗin, fi ashabil janna, ɓe wona e nder yimɓe aljanna. Wa'da sidqi, ɗum noon ko fodoore ni, fodoore goongaare ni. Ɓay naa min Abdullahi Kaala wonɗo jannude ɗo, naa min fodi ɗum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko fodi. Ko ɗum waɗi si o wi ko fodore goongaare, alladi nden kanu nde ɓe laati yu'aduna nde ɓe foda. Walladi o Allahjo, walladi e o ɗo neɗɗo qala wi'an ɗo li walidayhi jibinɓe mo ɓen. O ɗo ɓiɗɗo dari, dariɗo wi'ani yumma makko e ben makko, "Uffil lakuma, huf mo on." Maana Abdurrahman bun Auf on ko dekoni yumma makko e ben makko ñande go. Qala li abihi wa ummihi qabla an yuslim. O wi'uno yumma makko e ben makko adi o silmude, o wi'uno huf maɓɓe adi o silmude. Kono noon eɗen anndi o ɓuurino o iwi e muɗum few. Kono ma dama waɗi fii hulɓingol en, anndingol en waɗata ko be Allah subhanahu wa ta'ala adda qissa mum on. On wi'an ɗo yumma makko e ben makko, "Uffil lakum, huf mo on. A tawi dani ni onon kay aɗo wowi ɗon fodala." Anndi yumma makko e ben makko naati ka diina no faamirɗen ni, kanko Abdurrahmani, o naataali ka diina taho. Ɓen noon no waajaade mo yo aru, ɓa mettitimo, o dari ɓe wi, o wi ɓe, "Onon ɗon fodalan tu wonde si mi maayi an ukhraja nde mi yaltinte, nde mi immintinte." Na goonga. O kadi khalatil qurunu. Gom ɗi gireli buy feƴƴina min qabli ko aditi lan. A, yo ɓen ɗon immintine taw. Min kadi on say si mi maayi noon si mi immintina. Tawi noon wa huma kamɓe ɗiɗo. Bi maana Abu Bakri e ɓeyngu mu'um. Kamɓe ɗiɗo. E bi maana Abu Bakri e ɓeyngu mu'um. Yastaghithani llahi, ɓe faabinora Allah. Yo Allah wallu ɓe o ɓiɗɗo maɓɓe feewa. Hiɓe inna, "E ko an yo Abdurrahmani, waylaka bone ma, amin. Koni gomɗi inna wa'dallahi, fodore Allah nde haqqun, kone goonga." Fa yaqulu, o wi'a, "Ma hada, ɗum ɗo wonaali illa asatirul awwalina." Si wona tindi yimɓe aditiɓe, si wona tindi yimɓe feƴƴunoɓe. Allah daali ulaika ɓe ɗo, bi maana mama soroɓe Abdurrahmani bun Judu'ana ɓe, ulaika ɓe ɗo alladi woni ɓen haɓɓa ɓe tawata lanni tabutude alayhim e dow muɗum alqawlu, konngol lettengol, ɓe ɗo konngol lettengol, ulaika alladina ko ɓe woni ɓen, ɓe woni wiide yo immintine, tabiti e hoore maɓɓe alqawlu konngol lettengol, fi umam ɓe woni e nder moftanuji kadi khalat tawnuɗi feƴƴi, min qablihim kadi tiɓe minal jinni immorde ka jinnaji wal insi e ka yimɓe, innahum no kamɓe kanu ɓe laatike khasirina ko ɓe perduɓe. Wali gollin no waɗani kala julɓe o heeferaɓe o darajatun ɓurdalji mimma amilu e ko ɓe golli kon. Yimɓe aljanna ɓen fotata nema, ɓe ɓurdi. Yimɓe yiite ɓen fotata lette, heɓe ɓurdi. Ko waɗi ɗum? Wali waffiyahum, ko fi Allah yoɓu ɓe timminana ɓe amalahum golleli maɓɓe. Ɗi wom kamɓe la yulamuna ɓe toñatake. No woodi julɗo ɗo, so hori suuma e hikka lutti o ko arata. No woodi julɗo ɗo, so hori suuma e watta e sittu sawwal jeego juldaano. O watta tenen e alkamisa. O watta 13 e 14 e 15. O watta yawmu Arafa. O watta yawmu Ashura e Tasu'a. Andi on ɗon wata fotoyde o ɗa ka aljanna joddi. No woodi heeferaɓe ɗo, ko ɓe keferaɓe simple, ha hande ɓe warali wonki. Woodi heeferaɓe goo ɗo, tawa ko ɓe wari ko goɗɗo anda honno fota. Ɓe kay so fotoyi lette ka yiite, ara e Allah tooñi. Wa yawma yu'radu alladhina, ñande weeɓitoyto e ɓen kafaru yedduɓe ala naari ka hoore yiite. Allah ina ɓe adhabtum, onon on naɓino, on ñaamino, on dakmitinoke. Tayyibatikum, welɗi mun ɗin fop fi hayatikum dunya, ka gurdam mon aduna. Wastamta'tum biha, on dakmitike ɗi fop, on enjoynike, on ñaami. Fal yawma, hande no, tujzawna, on yoɓete adabal huni, lette hoyɗe, bima kuntum, sabu ko laati ɗon kon, tastakbiruna, hiɗo mawnitino, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko alda e gonga, bima kuntum, sabu ko laati ɗon kon, tafsuquna, hiɗon fasinɗino. Wadhkur, janta andoɗa, andita akha Adin, musiɗɗo Adinkoɓe ɓe, an idh andara qawmahu, tuma nde o waajino yimɓe makko ɓen bil ahqaf, ka nokkure wiyetende ahqaf. Nde wi'irama ɗon ahqafu, sabu ko tawata kon yiite ni huɓitinge bi hukufin naari, ay alsinatun naari. Hukban ba'da hukubin. Wa yuqalu bi jabalin nahwa Yaman. Wi'ama kadi nde nokkure ɗo ko wonde hella Yaman. Wi'ama kadi ko wonde hella Sham. Wi'ama kadi ko fello Ramlu woni ko wiyete ɗum, ka wiyete ɗon Ahqaf. Ala kulli halin ɗo ko inde nokkure ka tawata kanko Annabi Huudi o darike o waajike yimɓe makko ɓen. Wa qad khalat an-nudhur, gom ɗi waajuji buy feƴƴino min bayni yadayhi, ko wontiri yeeso ngun waaju ɗon, wa min khalfihi, e ko wontiri ɓaawo maggo. Bi maana ari waajuji goo feƴƴi, waajuji goo kadi iwtiri ɓaawo mum. O wi ɓe, "Alla ta'budu, wata rew illa Allah, sowna Allah. Inni mi akhafu alaykum, ɗo hulani on adhaba yawmin, lette e ñalaande, azimin, mawnude." Qaalu, ɓe jaabimo, "Aji'tana, e addan men, e ar men, li ta'fikana, fiya accintin men, an alihatina, ga e reweteɗi amen ɗi mi rewata ɗin. Fa'tina, a addan men, bima ta'iduna, kon ko wonɗa men fodude, in kunta, sa laatike, mina sadiqina, ko a jeyaɗo e gongoɓe." Qala, o wi ɓe, "Innamal ilmu, ande no gandal fi ɗum ɗon, inda Allahi, ka Allah woni. O uballighukum, min ko woni tun miɗo yettina e moɗon, ma ursiltu bihi, ko min lida kon e mum. Walakinni, si woni tun min, arakum, mi yi'i on, qawman, ko yimɓe, tajhaluna, majjuɓe." Falamma ra'u, tuma nde ɓe yi'uno aridan duulere nden mustaqbila hinde fewtiti awdiyatim e galleeli maɓɓe ɗin. Ɓe welti, ɓe ali ɓe inni haada ɗum ɗo ko duulere aridun weeɓitaninde en mumtiruna nde toɓinanay en jooni. Honno façon Allah halkiri ɓe kamɓe, yimɓe annabi Huudu ɓen ko nguleendi o addi wuli haa ɓe ɓorti, gooto kala ɓorti ko ɗum woni conci muɗum ni, yalti saasi hoɗon ngon few nguleendi. On sey Allah addoyi duulere, annda jaa ko lette woni ko mooɓindira e mayre ka ɓaa hoggo to e terrain yaajuɗo. Tawi noon ley mayre no ɓulni. Goɗɗo falji rewi ɗon tun, tawi ɗon no ɓulni. Ɓe noddindiri ɓe fof maɓɓe, ɓe ari ɓe mooɓi ɗon, tawi ɗon no ɓulni. Ɗum noon ɓuuɓi, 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 wifi, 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 haa hannde kadi wonti glace, ɓe formi ɗum. Hay. Ko ni Allah halkiri ɓe. Allah no halkira ko wuli, Allah no halkira ko ɓuuɓi. Ɗiɗi ɗi kala ko ɗi lette. Bal ko woni, Allah daali wonaa ndiyan noon, wonaa duulere saaƴaynde noon. Huwa ko ɗum masta'jaltum bih, woni ko wonɗon hawjirde e muɗum. Rihun ko henndu noon, fiha no e nder mayru kadi adabun lette alimun muusuɗe. Tudammiru hindu halka kulla shay'in kala huunde bi amri rabbi a yamiroore joomi mayru. Ndu halki ɓe fasbahu ɓe wonti la yura'a. Yi'ataake illa masakinu sona hoɗanɗe maɓɓe ɗen simple a yaha tawa cuuɗi ɗin na tawa e majji ala. Kadhalika ko non najzi men yoɓiri alqawm, men yoɓirta alqawmal mujrimina yimɓe bomɓe ɓen. Wala gar makkannahum gomɗi men honni ɓe fima in makkannakum nokka men honnaali on onon fihi e muɗum. Wa ja'alna lahum men waɗani ɓe sam'an noppi wa absaran e gite wa af'idatan e ɓerɗe kono fama aghna nafano donki anhum e maɓɓe sam'uhum ɗi noppi maɓɓe ɓay ɓe nanirano ɗi goonga. Wala absarum wona gite maɓɓe ɗen ɓay ɓe yi'irano ɗe goonga. Wala afidatum wona ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓay ɓe miijitorano kiɗe kadi goonga kam min shay'in hay e huunde. Id kanu tuma nde ɓe laatino yajhaduna hiɓe yedda bi ayatillahi ayaji Allah ɗen. Wa haqa jippino bihim e maɓɓe ma kanu konko ɓe laati bihi e muɗum yastahzi'una hiɓe jala. Ko anndingol en enen yen wakkilo de naftoren ɗi noppi e ɗe gite e ɗe ɓerɗe ko Allah okki en ɗo yo laawaade. Hein? Wala qad ahlakna gomɗi men halkima hawlakum konko woni takko mon. Ndaare Liberia, ndaaron Sierra Leone, ndaaron Côte d'Ivoire, ɗe balɗe, ndaaron Mali fewndu ɗo nini, ndaaron Guinée Bissau fewndu. Allah halki seraaji buy takko men. Ko waajagol en, ko hulɓingol en enen Guinéen, en change comportement men. Wa sarrafna men fensiti al ayati ayaje ɗen, la'allahum no gasa kamɓe yarji'una ɓe ruttoto. Falawla nasarahum alladhina, hanno walla ɓe ɗin ittakhadhu ɗi ɓe jogiti reweteeɗi min dunillahi ko hewta Allah qurbanan ɓattorɗi alihatan reweteeɗi hanno ɗi walla ɓe. Ɗi wawata. Bal kone dallu majji anhum e maɓɓe. Ɗi majjiri ɓe. Wa dhalika ko ɗum ɗo ifko mo woni penale maɓɓe ɗen wa ma kanu e konko ɓe laati yaftaruna hiɓe fena. Ko ɗum woni penale maɓɓe, bi maana ɗe ɓe laati ɗen hiɓe fena liɓa e hoore Allah. Wa idh sarafna antuma nde min yiiluno min addi ilayka faade ma nafaran kunu groupe wil jama minal jinni immorde e jinnaaji ɗin yastami'una al-Qur'ana tawi ɗi jento Qur'anaare ko janngata kon. Falamma hadaruhu ɓay ɓe tawama janngin Qur'anaare kon ɗa janngude kon qaalu ɗi wi'indirani ansitu deƴƴe bi maana ansitu jente. Ko faanda ɗo ko jama immorde e jinnaaji bi maana ko jinnaaji jeenayi hooreeji. Hiɗi jento Nelaaɗo, Nelaaɗo no jannga Qur'an on, tuma nde ɗi tawano Nelaaɗo no jannga Qur'an on, ɗum ko e nokkuure, ko e nder dunkire ka tamarooji woni hakkunde Taif e Makka. Qaalu ɗi wi'indirani hakkundeeji majji jente deƴƴinena non yewtere o annabaajo ɗo. Ɗi jenti haa Nelaaɗo gayni. Falamma qada ɓa Nelaaɗo gayni, bi maana ɓa o gayni immorde e janngin julde makko nden. Ɗi gomɗini ɗum ɗo, musidɓe julɓe ka Nelaaɗo raɗa sasina itta Makka, o wi yo yahu Taifi ka kawra e makko ɓen o ndaara si o daɗay ton, ɓen kadi waɗi mo ɓuri ko ɓee to waɗi mo kon o dogi, e nder ko o artata kon non o arta Makka subaka heewi mo ka laawol. O waali e ley leggal subaka heewi mo o immi ɓaawo nange juulde subaka, jinnaaji jeenayi hooreeji ɗin no feƴƴude, ɗi nani ɗum ɗo non ɗi jenti ɗi anndi way annabaajo goo nelaama ɓaawo o nelanooɗo. Deftere goo jippike ɓaawo nde jippinoonde. Ɓaa Nelaaɗo gayni janngude bi maana juulde subaka nden, on sumaati ko ɗum woni falamma qudiya ɓaa gaynaama wallaw ɗi hucciti ɗon e ɗon ɗi ñawlinaali ila qawmi faade ka yimɓe majje mundirina kanji kadi ɗi woni waajotooɗi. Ɗii ɗoo jeenayi, hannde kadi kanji kadi ɗi woni nelaaɗi immorde e jinnaaji hedditiiɗi ɗin, sabu ko kanji adii anndude bi maana ko woni waaju ngun hella ɗon on. Ɗi waajo yimɓe majji on directement. Qaalu ɗi yeɗi no yaa qawmana. Inna menen sami'na men nani kitaban deftere hino jannge, unzila jippinaande min ba'di Muusa ɓaawo nde nde annabi Muusa. Musaddiqan ko nde goonginde lima bayna yadayhi ɗen wontirɗe yeeso mayre yaadi nde fewna kadi ilal haqqi faade e goonga wa ila tariqin e faade e laawol mustaqimin fewngol. Bi maana kanji jinnaaji ɗin ɗi waajori ɗum ɗo jinnaaji ɗimmooji majji o. Haray noon, yaa qawmana, kono yo yimɓe amen, min torike on, ajibu, noote daa'i Allah e noddaandu Allah ndu, wa aminu bihi, gomɗinon mo, yaghfir lakum, o yaafo on, min dunubikum, immorde e bakkaatuuji mon ɗi, wa yujirkum, o danda on, min adabin, immorde e lette, alimin, muusuɗe. Do wa man la yujib, kala mo nootaaki daa'i Allahi noddaandu Allah ndu, fa laysa bi mu'jizin, teddungal makko do yo anndu o wonaali laawotooɗo Allah, fil ardi, ka leydi, wa laysa lahu, alanaa mo, min duni, ko hewta Allah, awliya, o weldiɓɓe. Ulaa'ika, ɓen ɗon, fi dalalin, haray ɓe woni e nder majjere, mubinin, feeñunde. Wata jinnaaji ɗin ɓuri en iimaan e kulol Allah, musiɓɓe julɓe. Enen kadi ko laabi jel nanɗen nde Qur'aanaare no jannge, enen haani hiɗen jooɗii, en waajitaaki hay sakko immoɗen waajoɗen yimɓe meɗen ɓen. Yo ɗum wonan en darsu njano, yo ɗum wonan en leeso moolanaaɗo. Ɗii ɗoo ko nde wootere ɗi nani. Nde Nelaaɗo gayni mo ko ɗon e ɗon, wallaw ila qawmin mundirin. Ɗi fewni ka yimɓe majji on ɗi waajoyi. Allah daali, awalam yaraw, e ɓe yiyaali, anna Allah, no Allah, alladi, kanko non, khalaqa as-samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Walam ya'ya, o ronkaali, bi khalqihinna, e tagugol ɗi. Bi qadirin, awa himo waawi, ala an yuhyiyal mawta, nde wurnitata mayɗo. Tagugol leydi e kammu, ko ɗum ɓuri tiiɗude, ko ɗum ɓuri mettude fii. Ka tawi ɗon o tagi ɗum ɗon o mettaali fii, wonaa wurnitugol mayɗo woni ko ronkinta mo. Bala, o oye, innahu, no kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Wa yawma yu'radu alladhina, ñande weeɓitoya ɓen kafaru yedduɓe, alan naari, ka hoore yiite, ɓe innane, alaysa hada bil haqqi, ɗe lette ɗo wonaali goonga? Qala, ɓe inna, bala, oye, wa rabbina, men wondiri joomi amen. Qala, ɓe inna ɓe, faduqul adaba, dekke lette ɗen, bima kuntum, sabu kon ko laati ɗon, takfuruna, eɗon yedda. Fasbir, muñño, kama sabara, wano muññori, ya Muhammadu, ulul azmi, joomiraaɓe pellital ɓen. Nelaaɓe feƴƴunooɓe wi'eteeɓe ulul azm ɓen, woɓɓe no inni ko ɓe njowo. Nuuhu, Ibrahima, Muusa, Isa, e makko kanko Muhammadul Amin, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, sayyidil awwalina wal akhirin. Ala kulli haalin, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Nelaaɗo yo o muñño wano joomiraaɓe pellital ɓen muññori non, mina rusul, immorde nelaaɓe. Wala tasta'jil lahum, wata hawjan ɓe. Ko woni tun hiɓe watti nokku goo, ɓen ulul ajmiiɓe, hiɓe watti ɗon annabi Ayyuba, e annabi Zakariya, e annabi Yahaya. Ɓe watti ɓen nokku goo. Wata hawjiniran ɓe lette ɗen, wata hawju halkagol ɓe, wata hawju maygol ɓe. Ka annahum, a sikkay ɓe kamɓe, yawma yarawna, ñande ɓe yi'i, ma yu'aduna, kon ko ɓe fodaa, lam yalbathu, ɓe ñiiɓaali kadi na, illa sa'atan, si wonaa saa'ihun gootun, min nahaarin, immorde e ñalorma. Nde Qur'aanaare balaahu, ko nde yottotoonde, ko nde hewtaynde kala wonɗo, ko nde yottinaynde e kala wonɗo. Balaahun. Fahal yuhlaku, taw si halkoto, si lette arii, illa al qawmul fasiquna, si wonaa yimɓe faasiqiiɓe? La, halkotaako. Suuratu Muhammad, ko annabaajo meɗen on Muhammad woni ko innitiraa ngol ɗo suuratuwol, ngol ɗo kadi ko ngol makkiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Woɓɓe goo hino wi'a ngol nokku goo suuratu Qitaal, sabu fii jihaadi kadi ko jantaa kon e nder maggol, nokku goo ko suuratu Qitaal ngol wi'etee. Alladina, ɓe kafaru yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki, an sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kan, adalla a'malahum, golleeli maɓɓe ɗin majji boni. Walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, wa amanu, ɓe gomɗini, bima nuzila, ko ko jippina, ala Muhammadin, e dow Muhammadu, wa huwal haqqu, tawi nde Qur'aanaare le ko goonga, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe, kaffara anhum, Allah hoɓɓita itta e maɓɓe, sayyi'aatihim, bakkaatuuji maɓɓe ɗin, wa aslaha baalahum, o moƴƴina fiyaake maɓɓe on. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Daalika, ko waɗi ɗum, bi anna alladina, sabu ɓen kafaru yedduɓe, ittaba'ul baatila, ɓe jokki meere nde, wa anna alladina, e wonde ɓen amanu gomɗinɓe, ittaba'ul haqqa, kamɓe kadi ɓe jokki goonga, kamɓe rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Kadhalika, ko woni ni, yadribullahu, Allah piiranta, linnaasi, wonande ɓe ɓen, amsalahum, misaluuji maɓɓe ɗin. Fa idha laqitumul ladina, si on fotti e ɓen kafaru yedduɓe, fa darba riqabi, soppeeɓe ka daaɗe, wareeɓe e walegoy. Hatta idha athkhantumuhum, haa si tawi woni on ɗigginiiɓe, on munciiɓe, soppeeɓe ka daaɗe, wareeɓe, haa si tawi woni on ɗigginiiɓe, on fooliiɓe. Hannde kadi, fa shuddul wathaqa, tiiɗinon kaɓɓi ɗin e maɓɓe, bi maana haɓɓon ɓe, nannguɗon ɓe. Hannde kadi, fa imma mannan ba'du, amma moƴƴoɗon e maɓɓe, ittinon ɓe, acciton ɓe. Wa imma, amma, fa imma mannan, amma moƴƴoɗon e maɓɓe ba'du, ɓaawo ɗum, bi maana acciton ɓe ni nama ni. Wa imma fida'an, amma sotton ɓe, bi maana ittinon ɓe, si acciton ɓe, huunde e mum haray on mara bakkaatu. Ko ni gerdoton hatta tada al harbu, haa heeferaaɓe ɓen wallina gere on. Haa gere on waalo, hatta tada al harbu, haa ɓe wallina gere on, kamɓe heeferaaɓe ɓen. Awzaraha, dolle maɓɓe ɗen, bi maana haa ɓe démissiona gere, haa ɓe randa. Dhalika, ɗum ɗo, walaw yasha'u Allahu, si Allah subhanahu wa ta'ala on hino yiɗuno, lantasara minhum, o wallayno ɓe. Si Allah tedduɗo towɗo on no faalano, O foolayno, ay lantaqama minhum, o lettayno ɓe, min kuffari Makkata bil malaikati ghayrukum. Si Allah hino faalano, o foolayno ɓe kanko tun, hara on tawaaka. Lantasarahum, o foolayno ɓe, lantasara minhum, o foolayno e hoore maɓɓe, o waɗayno ɓe ɓe foole. Walakin, si ko woni ko o waɗiri ɗum ɗo, tawi ko onon foolata ɓe, liyabluwa ba'dakum li ba'din, ko yo jarribor yoga e mon sabu yoga. Si Allah no faalano kanko tun e malaikaaɓe makko ɓen, o jippinayno lette e hoore maɓɓe, ɓe foole. Kono sa yi Allah rewni victoire on e juuɗe moɗon ɗen, hoyende maɓɓe nde e juuɗe mon ɗen, ko fii yo jarribo on. Walladina ɓen qutilu waraaɓe fi sabilillahi, fii ɓantugol laawo diina Allah kan, falan yudilla a'malahum, o majjinta golleeli maɓɓe ɗin, o perdinta golleeli maɓɓe ɗin. Yiltitoɗen, ngal ɗa no metti firde. Wi'uɗen Allah subhanahu wa ta'ala on daali. Yiltitoɗen ka aya dow. Fa idha laqitumul ladina kafaru, si on fotti e ɓen heeferaaɓe, fa darba riqabi, ko yon soppu ɓe ka daaɗe. Hatta idha askantumuhum, haa si on ɗiggini ɓe, on fooli ɓe, on nangi ɓe, fa shuddul wathaqa, on tiiɗini kaɓɓi ɗin e maɓɓe. Fa imma mannan ba'du, amma moƴƴuɗo e maɓɓe accitiron ɓe ni nama ni aran ittinal ɓe. Wa imma fidan, amma sotton ɓe, bi maana ittinon ɓe si acciton. Ko ni gerɗo ton hatta tada al harbu, haa heeferaaɓe ɓen wallina gere on, haa ɓe randa gere on, aw zara, haa armuji maɓɓe ɗin fof. Dalika, ko ni wonno gerɗo ton. Sabu wala yasha Allah, si Allah neno lantasara minhum, o foolayno ɓe ton, hara on tawaaka. Ko woni ko warri ɗum, ko yo jarribo yoga e mon sabu yoga. Ɓe ɗo waraaɓe e nder ɓantugol laawo diina Allah kan, o yeebata golle maɓɓe ɗen. So yaadima aray o feeno ɓe, o yuslihu balahum, o moƴƴina alhaali maɓɓe, wa yudkhiluhum, o naada ɓe aljannata aljanna, arrafa lahum, o andini ɓe fii mum ka Qur'an. Ya ayyuha alladina amanu, kono e gonɓe, in tansurullah, so on walli Allah, pellet yansurkum, o walla on. Ko woni wallugol Allah? Ko nde Qur'anaare nde wonɗon jentaade ɗo, ko immagol janna nde, immagol waajora nde, immagol jannga nde, daro datto no nde saakitorta hara fo janna e hakkunde arestirgol e waajagol, immo finance.